wondude e haalirde meɗen dingiral fulɓe on calminama on juurama en garti e yewtere meɗen cakken peeje ko talata kala so tawi oɗo saaha heedi hande noon ma jalluɗon jaafuɗon hono musidɗo meɗen Adama Boubacar o dañani tawtorede yewtere meɗen nde omo jaggi seeɗa ɗum noon ala no mbatten so wona jehen to mawni meɗen ceerno Yaya Dia radio meɗen Kokoriko o salmina bandiraɓe ɓe o habra en jamma hande o holto paaɗen caggal ɗum ganden holɓe gonduɗen e ɓoggol ngol ga radio Tulde ga eɗen gondi e Hawa Diallo wondude Tijani Mbare Nima Booli wondude Ibrahima Dieng eɗen gondi e musidɗo meɗen ko Haruna Diallo ɗon jaafoɗon wondude e Papa Sall e mawɗo meɗen Yero Sall ɗum noon ceerno Yahya Dia konngol e yeeso ma calmina bandiraɓe gandina en hande holto paaɗen so Allahu jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe heɗotoɓe ɗiɗo radio ji tati gendi calmini on min juuri moon emin mbiya on ne kadi bisimilla moɗon e majji no wirini kadi onon ɓe o limti inde mon ɓe fof on calminama on juurama on mbiyama bisimilla moɗon e kettogol e kadi e addude gande moɗon e wallodirde amen hande noon anni o wonno ko yiyande nde ganduɗa ɓa sikki leñol ngol kadi ne foti wattude en haqqille so tawi en ƴeewi joni leƴƴi goɗɗi ɗi gonduɗen ɗi hay sanno en mbiyani tan Sénégal walla Mauritanie en ƴeewi hande Mali e Guinée en eɓe jogui jewte siftinde ɓesguji mabɓe ko mawɓe ɓe mbaɗanno hanki no neranno sukaɓe nden so tawi jomum ene jangga école kala naɗɗo école waɗante ko wiyete moral walla éducation civique hono wawata wurdude e leƴƴi hono wawata waɗirde hono wawata jodorade hono wawata newrade enenne kadi mawɓe men nene joguino aadaji wawde neede en nerude en tindi nerude en daari nerude en ciifti e kadi nehrude en e aadaji ɗi ganduɗa ene moƴƴa ɗum waɗi suka debbo jibinaɗo toon walla gorko jibinaɗo toon goto fof ne wonko andinano e gurdam mum ɓe mbaɗatno ko duɗe jooɗo ɗon ene jinnaɓe ene motta walla tawa ene karto wiro walla tawa ene ito cukalon kon ne jooɗi sara mabɓe ɓe mbaɗa ɗumen tindi ɓe mbaɗa ɗumen daari e on saaha tindi ɗi e daari ɗi ene cohlina sukaɓeɓe so tawi koko jomum haalana hen saji ne haalane yummamo moƴƴani gorgolaɗo moƴƴani ɓi baba moƴƴani hunde foof eɓe kolluma ha mbawa andu ɗum ɗo no meeɗino wodde e oɗo aduna ɓe mbaɗa kadi ciifti ɓe ƴeewa ɗiɗon ciifti holno sukaɓe ɓe mbawrata jaborade ɓe ƴeewa andude e sukaɓe he mo haqqille mum ɓuuri seɓorde e sebde e yawde famde heddiɓe ɓe ene mbayno muddiɓe ni ɓe ƴefta kuulle ko nande fowru ko nande bojel ɓe kanɗina oya ɓe ƴoñña oya hen sahaji ɓe kolla alyati magal eɓe kolla gueɗe kewɗe ewa yimɓe yeenaɓen ɓe kolla cagatagal eɓe kolla jambaragal e ɗiɗon cifte e ɗiɗon daari eɓe ciftan en ga Samba Guelajeji en eɓe ciftan en ga en gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe ɗum ɗon noon ene waɗanno ene saɗi enen wonɓe ɗo e oɗo ngoɗo radio e oɗo yonta mo meeɗani tawtore ɗen gueɗe walla mo hawrani e siltirɗi muɗumen joni noon en jibini ɓiɓɓe eɗen jangguina Pulaar eɗen tinno goto mabɓe foof beele ene sembina beele ene yiɗa ko mum beele kadi ene doga e pinal ngal tawtori joni noon enenne holko gaddanɗen ɓe holko balluɗen ɓe e majjum vacance uji baɗeteɗi ɗi jeeteɗi Afrique ɗi wona tan jomumen jeehi coodi ga équipe aji football gaari ene petta bal walla mbi ene pitta wuuro walla mbi ene mbaɗa ga théâtre uji ɗi hay sanno koɗi Pulaar wonko yejjita caggal saabu ciftol ene waɗi fayida tindol ene waɗi fayida en jii Senghor en Ablaye Sadji en on ko mbaɗi hen en jii won wonɓe télévision Sénégal e télévision Mali e Guinée foof ene mbaɗa toon tifti ene mbaɗa toon cifti ene kalana sukaɓeɓe holno ɗum ɗon woori en jii won ɗanniɓe kadi e leyɗele ko nande Amérique wonɓe min jii toon ala ko woni gollal mumen so wona tindude e école aji siftude e école aji en jii tubakoɓe hewɓe e anduɓe hewɓe
ha tengte Kenya ko nande jomo Kenyata en ko nande hewɓe maɓɓe windoɓe ko nande France Fanon en ɓeɗo fof woni maɓɓe winduɓe tan tindi ɗi ganduɗa ko daari meɗen hanki e pijirloji men hannde goni ɗo en e nder rendo tubakoɓe ko nandi joni ko wiyeteno buggal en ɗum ɗo ne woodi ko wiyete katti en ko wiyete toogi en anani ko wiyeteno aryowel bidowella en ko wiyete car en e ɗeɗo gueɗe fof nana ga hannde ɓe golloro ɗum fugu dogel fugu bal ɗum ɗo fof eɗen jogui kono fof nana mayta e diwan men he koko tubakoɓe ɓe gaddi ɗo joni ko puɗɗiɗen ruttanade cokki en on jii ɗum ɗo fof iwi to meɗen to en ɗe noon ko pine tawtorenoɗe balloji sukaɓe mbasa habde walla mbawa rendude walla mbawa joɗotade ɗum ɗo fof noon nana ɓoccito en nana buuña nana mooƴa nana yaaha nana majja windaka minen yontaji gonɗi ɗo ɗi mbiya tan gode ganduno ndeysan jala ewa kono ɗiɗo yontaji hannde ɗum fengiɗiri ɗumen wonno koye leyɗele ɗeɓe goni ɗe koye jangɗele goɗɗe ɗeɓe kollaɗe yimɓe wonɓe ɓe koddi ɓe ko pine mumen kollata en kollata ɓe enen kam ɓe donki nandude nen haɓe berlo ne luggere kono ɓiɓɓen ɓe kam sen ndentaki ɓe keɓama wuuf wukka joni noon holnoɓe keɓitirɗe ɓe mbasa yolade ko ɗum ɗo wonno ceerno Amadou Boukary ko mbi noon hannde yo adde ƴeewe beele kadi yimɓe ne mbawa dañen kone nafa men on jarama goto mon foof noon mi salmini on Dieng Boli Ly e Diallo ewa e wonɓe ɗo hen ɓe foof Sall Yero en Pape Salle en Dieng en fof mi salmini e Hawa Diallo en ono fof mbiyama bisimilla moɗon ɗiɗo radio ji on jarama ceerno Amadou Boukary mi arte maɗa a jarama mawɗo Yahya Seydi Dia e yewtere meɗen cakken peeje e feere yiɗande hannde sakkede ko holno mbaɗaten ha tindi men e daari men e ganti men garta e mbadidingire meɗen e ndaw gonga ko hunde moƴƴere ko hunde fonde wonde sibu ɗum jeeya koye aadaji meɗen fina tawa mo ganduɗa enen fof wonɓe ɗo ɓe jombani tawa en ndewi dingiral ete eɗen gandi ala ko woni dingiral e ngan sanga sinno tawi no wona ɗeɗo gueɗe ɗe kalda ɗo eɗen ciftora mawɓe meɗen mbiyanno dingiral hanki ko ɗuɗal jaaɓi ha tirdi suka gorko gaggajo walla suka debbo gaggajo jontuɗo nadde e dingiral ndaw gonga ko hunde nde ganduɗa nde fotani yeɓede sibu ko ɓuri hewde a famide nde neɗɗo wiyete yontama nde walla nde neɗɗo yiyete a famide naati dingiral ko alay sago ma rewa e ɗeɗo gueɗe ɗiɗo pitirloji ɗi ganduɗa hanki dingiral ina yuɓɓintuno ɗum wadde ko yewtere wande fayida ko yewtere kadi welde yewtude nde tawno so tawi en jewtani ɗum tan ala jewtanowo en ɗum kadi ala ciftinowo en ɗum sinno tawino wona ko enen gubbiri ɗum no mawɓe meɗen ɓe hanki dokkirno en famide ɗiɗon tindi enen dañen tindande ɗum sukaɓe meɗen aroyoɓe janggo a jarama no mbatten tan ko uddidde ɓoggol ngol mbaɗannoɗen tawde mawɗo meɗen Yero nanɗo dokken mo konngol o salmina bandiraɓe caggal ɗum jaɓanen goto foof adda hen ballal muɗum e yiyande muɗum holno jiruɗen hande e oɗo saaha godaɗo peeje ɗe mbaɗaten beele ɗiɗo tindi e cifti e daari e ganti e bijirloji ene garta a famide e mbadi kuɓtidinde tawa dendagal guure meɗen nde ina wona feetere woto duƴƴal gotal a famide tindi meɗen garta ɗo gonno a famide tawa diwa ɗo ɗakka ɗo tawa ala ɗo poɗɗen yiiloyade ɗum sinno tawi wona ɗo meɗen ɗo mawɗo Yero Sall konngol e yeeso ma calmina bandiraɓe mawɗo Yero Sall so tawi aɗa heeɗi hen ma taw Yero Sall heeɗaki hen Ibrahima Dieng aɗa heeɗi hen
Ceerno Ibrahima Dieng Ceerno Sile Dieng Jamhiri Sile Dieng Ceerno Nima Booli Ceerno Nima so tawi oɗon nanami kay Hawa Diallo Jamhiri Hawa Diallo a ƴeewat ceerno Sala nodde mo micro mum uddi omona yiɗa windude de kono bindol ngol so a yaltude taw ina wawi taw micro makko ko uddi e o ɓoccirima kese Ceerno Nima Booli Papa Sall so tawi aɗa heeɗi hen Jamhiri eyyi ceerno so tawi koɓe ronkuɓe nadde yoɓe kuppuɓe noddita ɓe ƴeewa so tawi ala ɗo erreur woni hen an eyyi moƴƴi bisimilla hire jaam hire jaam mawɗum machallah min kam nde nodduɗa nde komi juulannoɗo tan eyyi bisimilla mbaɗa wadde oɗon nana emin nana min de kam ga mboɗa nana ene laayi eyyi bisimilla ma holno jiiruɗa e tirode meɗen hannde nde wonde ruttanade tindi meɗen e daari men e cifti meɗen e nder galleji meɗen ɗi ha e digira meɗen ɗe holno yiyande joguiɗa e ɗum eyyi tindi e cifti e daari ɗum kam ko hunde moƴƴere kadi sa ƴeewi tan nde yimɓe mbaɗatno tindi e cifti e daari nde mataw ko nden yimɓe ɓurno wawde rentude jooɗo ene jeewa ko wayno so tawi joni yimɓe ko hurniɓe ko nandi walla ko nandi hen so jofti hade mumen ɗanade no jooɗotno ko ɗum wonanno yewtere yimɓe ɓene mbaɗa tindi ɓene mbaɗa cifti ɓene ɓe ɓatti taniraɓe walla mawɓe ene darana ɗumen ko wayno wone sukaɓe ene mbaɗa pabboje ewo ɗum koye fina tawa meɗen ko hunde moƴƴere ene moƴƴi artire e nder meɗen no feewi surtout ko wayno minen sukaɓe ɓe kam ene moƴƴi amen aɗa yiya ɗo joni ma won temedere neɗɗo ene nana tan tindi cifti e daari tawa hay tindol gotol ala ngol mofti e hoore muɗum hay ciftol gotol ala ngol mofti e hoore muɗum on ɗo joni so tawi jangguinaka ɗum e nder galle so tawi yimɓe ene jewta ɗum ɗon hay so yiiɗi nadde e nden ɗo yewtere wawata nadde hen ɗum ɗon ene moƴƴi sukaɓe ɓe gandine ɗum gandine ɗum koye fina tawa meɗen jeeya eyyi mi salmini on mi salmini dendagal bandiraɓe hettiɓe radio Fulfulde Ɓe eyyi tigui a jarama ko mbiɗa ko kono Ceerno Yahya so tawi neɗɗo yiɗi andude holko firti tindol walla holko firti darol holno andirta ɗum holto ɗum ummi holno ɗum ardata sibu yimɓe hewɓe ene nana tindol ciftol darol e ko nandi hen Ceerno Yahya holɗo ciftinta yimɓe jara bomni ko nanɗon ko ɗum namdal holɗo ciftinta yimɓe ɗo ciftol wonata memino ɗum nane seeɗa mbiɗa mawɓe meɗen hanki ɗeɓanno sene ciftina ɓe nawanno ɗen ɗon gueɗe koye kulle e ko nandi hen holko dokkata yimɓe tan ha ɓuura famde holno tindol ardata walla holno darol ardata Ceerno Yahya Ceerno Yahya Dia a ƴewata taw heddiɓe allo eyyi ceerno mbaɗa heeɗi de
eyyi bisimilla eyyi